Raabi! Raabi! Ko honto wonɗa? Ko ɗuppugel to ga. A wari ɗo hene dogo kur. Ar ɗo nene, ari. Haɗi yaha école. Onon tigi nene mi haalino wona nde woodana laabi ɗi. Min mi alaa yaade école. École ko fii marɓe ɓen. Min no ɓay tun en alaa mbuuɗi. Mi alaa yahugol ko école to mi hersintino ɗum ɗon mi alaa yaade de. Eh, Allah. E mba goɗɗo no heɓa ko faalaaka. E Raabi ko accu jannga ɗum ko mi yewtuma ɗo fof accata. Mi alaa yaade. Accu. Mi yahata ko école to. A yahata ka? A deesi. Mi yaha mi yeeya ɗum ɗo. Mi yahata ko école. Mayde an nde ma yeeyata. Mayde an nde ma école ma si Allahu lanno jaɓi. A inni a yahata ka école ka. Mi nodda jooni bappa ma men yiida si Allah jaɓi. Mi innama a yahata ka école mi jeejima mi multima mi yandima a wi a yahata ka école ka. Ko hersa faalanoɗaa lan. Ko hersa faalanoɗaa lan e musidal men ngal hakkunde ma e Allah. A hersinay lan. A ittaali kooƴe. A weela. A nawnu. E Raabiyatu. A waɗayno piiji ɗin fof accaa ɗum ɗon. Ɗum ɗon wondan ma hersa. Hannde goreɓe ma ɓe fof ɓuro dogude ka école. Sina an. A jooɗi fittugol tande, lootugol suudu, naata e ndu, yalta e ndu. Wiya ko ɗum ɗo gaynantama. A gaynaali. A gaynaali. Kono si na Allah sali, accu haa mi heɓa crédit, mi nodda e bappa ma, mi wolanay mo ko wonɗa wadde kon fop. Nani, mi multima, mi jeejima, a jaɓaali, kono na ellala. Mi haalanay bappa ma si na Allah sali. Non, nene, bi nene, non, on faala tun sonjugol. On faala tun sonjugol. Ñaamugol on tigi ɗon anndi, so on tigi itti ɗo kooƴe, pe on tigi no hirto. Ko no wote, pe on tigi ñaamata. Yawgol ɗo jonno lan 500, mi jiwo photo o ɗo ni, jonno lan 500, inno ɗo yooɓini lan, mi yaha ko école to, lan hiya goreɓe am ɓe no waɗa to belle vie min. Ko ɗum ɗo. Eh, Allahu akbar. Mi alaa yaw toon, ɗum ɗon hay so haani bappa, mi alaa yaw toon. Eh, Rabi nene, feŋu guru maaka ko wuuɓi ɗon. Ko fii ɗum koy mi alaa yaw ko école toon. Feŋu guru maaka ko wuuɓi ɗon. Mi yaw toon, mi miile nene. Ndikka mi woni ko suudu ga. Min ni o ɗaɓɓu ko mi yeeya, mi yeeya ɗum ɗon. Kono mi alaa yaw ko école toon, mi yiya ɓen goreeɓe an ko woni toon ɓornagol no jogii téléphone ji jani e. Mi alaa waɗo ɗum ɗon. E ɓe annda hay ɗe juuɗe kolli Allah tagu fonnaali. An e ɓen ko ngootu. Ɓay fotaali ko fii ɗum ko o yiilan jooɗi ko. Kadi wonaa noon place maa ka wonɗaa ɗo. Nene. Ko mi wonu gaa jooni. Ko mi won gaa nene, mi waawataa ɗum ɗo. E rotta defa ñaama. Lanndo ñande o ñande kilo maaro ko jel ɗum ɗo no ɓuran ma. Awa gaynaali. Nene gaynaali jokkiima e baaba gaynaali jokkiima. E jiwo. Nene accire noon noon. E jiwo. Mi haalanay bappa ma sina Allah sali. Nani? Jeeji ma jaɓaani, kono yedda Allah. Hey, awa mi anndiniima. Mi anndiniima Raabiyatu nene. Enen ɗiɗo si en wonday. Enen ɗiɗo si en wonday. A janngay, ma jannga, ma mayde ma nden. Si tawi ɗo ko ndu enndu am muynuɗaa. Hii, mi reediima, mi jibiniima, mi dankike ma a muyni ndu enndu am. Raabiyatu a janngay. Na ɗum mayde an nden jooni. Adda laɓi kin tufa mi ɗo kisa wallina mi ɗa ɗo ɓuran nimmi. A wondi a janngaali. Ɗum ɗon no ɓuran nimmi Raabiyatu. E Raabi. E Raabi. E Raabi. Ɗaari hannde nde wonda ala woppude. E Raabi nene. E mba goɗɗo no heɓa ko yiɗa. E mba goɗɗo no heɓa ko yiɗa. E mba goɗɗo no heɓa ko faalaaka. Diri yeeso wota mi hoyde. Diri yeeso. A yahay. Kono ngoy noddi lan. Kono ngoy noddi lan. E mayde. E mayde. Ndaare mayde ko uwimmi. Mi meeɓaali ko mi wiya. Woy. Bille, bille, he, hii. He, oya no feƴƴa samburan on fip. Ay, na yara, anndaa da mari neene. Hii? Ko honɗum waɗi kadi? Ko honɗum waɗata? Ko honɗum waɗata? A décidé, mi hersa yo neene boobo ne. Hii? A eɓɓi fenaande. Sa jombata jiwun kun andinan fen ɗon la a fuɗɗike non go e hollude lan. A fuɗɗike lan hollude. Ay, ko wowi ko ɗo ñallata. Joni ko goɗɗo yima aɗa watti hiɗa feera. So tawi noon few a andi a jombata jiwun kun ɗaɓɓa nene go ɗo a natude kikiɗe. Min on aray c'est bon. Ɗa nande? Ok, ko noon to falɗon? Ɗum ɗon tun. Ko ɗum wiyata tun. Ene, be tuman noon, nane ko mi ala, sikki na innugo fi yeddugol ɗon quoi. Mais nani ni ko mon ɗo. Sago an nde mi so jaɓanano lan. Acce ndano lan goɗɗo go, min nano mi jombata. On faami? Mais ko famille am mi faalaka jombugol ton, faalaka ɓiɗugol hay gooto. Parce que lan andi ɓernde ande, la mari luwaaji moƴƴano. Ndara, hilli, alan ni wilaade. Goɗɗo ko wirtoto kon e famille mum, o na ɗum ɗon ɓuri, e di o wirtaade e jananiri ndi. Min nama ya jombu ko famille ma, ko famille ma wiya o ko janano. Mi sikko janano on ko uuma ko yonaali ma ka. Mi inni, ɗo e kiikiiɗe, ɗaɓɓu neene ɗo ya artude. Min on aray yarlondire. La yaafi ma. No, joni c'est bon. C'est bon, min on. Nene, acca, acca, abbe tun. Are, are. A waɗay tun goye feetere wo. Fala ko yeddugol. Hande mi ala hay goto mo mi suti ɓuri on onon. Ah, moodi yo, ndaraɗa wonde bewre. Sago an. Mi yiɗa noon tu yeddugo kono. A yedday tun? Na henna, yo mi jaɓi ko fan ɗon. Ko ɓay a inni kono. No, na henna. Joni, conséquence yaltuɗo on, o ndettay. Min nene ma on da haalande conséquence. Non, non, non. On ƴettinano garanti. Jinku no moƴƴi ka. Mila wawi ma suɓande ko boni. No, na henna. E billi. Ɓuri wattu yila e ma. Muñe. Taɓe yalla. Min la wiide ko min fawete ɗo, na an fawata min. Kono ɓay ko non yaari kadi ya. Neldalan tun poomu woyi koye suka koya heccaani. Ah, nene. Ala neeɓaali dey, ko yaaɗa o juula. Mi wowli fii nde julde haa mi ronki. Billi juulu. Mi ndaara e feere ɗum futtoro julde nene. Ne yero toon fayda. O, hay sa lannitaaki lan anndi. Ñallen jam. Oh. Papa. Papa Sade. Ɓe kadi no, ɓe soppita ɗum. Ɗumanno. Bappa Faye ɓe. Yo, yo, marama. Ene, iɗon fota ɗo leɗɗe ɗon ha bar mon ɗon. Yo, marama. Ɗon, ene, iɗon e ɗe leɗɗe ha bar mon ɗon. Ni, ni la accu tun mi golla, ay ɗo. Accu mi golla. Goɗɗum ke ni ɗum moƴƴa kadi, ay ɗum ɗo kadi no ɗo ko mi wontan. Yo. Yo, accu de ɗum ɗon e fay ko kam. Ɓay ko fof no e l'école, accu mi jaɓan. Hara si ɓe ari ɓe foototo, ɓe refusa. Ko mon ɗon yarno? Ori mina, tuna, tuna. Ko tana dey. Pellet ko tana Allahu tan. Ko min tana kadi, ko min kadi waɗi yo marama. Bappa Fayɓe. Rabiatu mo Allah okkinmi on. Bajjo mo Rabiatu mo Allah luɓinmi on. Rabiatu alaa jaɓude janngude. Mi sorni juuɗe e koyɗe, kunjum alaa jaɓude. Wowli haa mi hanni, mi wowli, mi jeeji, mi multi, mi yandi, alaa ko mi geraali, mi sonki, mi yenni, jinku jaɓaali few. O jaɓaali janngugol few. Fii honɗum o alaa jaɓugol janngugol? Fii honɗum? Wo kanko ɓay men alaa moye, rondagol piletuwal koya, yaha yeeya ka trafo, ɗum no ɓurani mo janngo. Moye ngonɗum, o weela? E aray ɗum. O weela? Aray ɗum. O ngalaa heɓugol ko ñaamo woni? Wallahi. Ma, Rabi suusta waɗugol ɗum. Hi? Kanko ɓay ɓay makko maayi jooni. Ko yawreya. No, o suusata waɗugol ɗum. Hi? Hani na hannde ko wonɗen ɗo, si goɗɗo janngaali, Janngo si Allah jaɓi ka wonta maccuɗo, maccuɗo yimɓe ɓen. Ka. Ɗum foppu mi yewti mo. Jiwon kun jaɓaali. Jiwon kun jaɓaali few. Mi jeeji haa mi ronki. Kanko mo rondaade ndiyan o yaha o yeeya ka. Ko honto woni yeeyoɗan ndiyan? Honto o rondaɗan ndiyan? Si mi hawrotirayno ɗum. Si mi buyni mo, o finitotaako ɗum hannden kadi. Wallitee lan ɗo nani, o jaɓaali nani. O jaɓaali ɓay naa mi fenan. O jaɓaali few, wallitee lan. O jaɓaali bappa. Gasi, gasi, kiikiiɗe haray mo ko suudu ton ka. Mo ɗon. Si Allah jaɓi kiikiiɗe mi hewti. Si Allah jaɓi o finitotaako, o finitotaako ɗum abadan. Woni goɗɗum o weelaaka to, mi sikkay mo o weelaaka fewde. O weele honɗum? Ko wiiɗen mo ko yo janngu, o jogoo kayi e deftere o jannga. Fii janngo hara o wonaali maccuɗo goɗɗo. Kono o jaɓaali ɗum. Mi rewa e guril makko ngel. Hirtuto ko suudu. Kiikiiɗe mi hewti si Allah jaɓi. Bappa ɗo wallide, ɓay ɗon suti baabe makko wuura, ko min woni darii piiji ɗin fof. Immee wallitoto lan fii yo kun jiwun janngo. Wallee lan dey, wallitee lan dey. Si Allah jaɓi, si Allah jaɓi, mi wallito mo ko ɓiɗɗo ko tuwan si ben makko walaa ɗo ko min woni ɗo. Ko mi ben makko ƴiiƴan, si Allah jaɓi, a yiyay. A yiyay yan tigi a yiyan e hoore ma tawa ɗum ɗo. Mi walli en ɗo. Allah kadi wallay en. Ɓay Allah no suti ko ko moƴƴi wonɗen e waɗu. Awa, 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 ɗo miɗo ka ley koyɗam. Joyi koy hannde. Bappa aray ɗo miɗo ka ley koyɗe mon nani. Gasi. Miɗo ka ley koyɗe mon yandi. Yandi wallitee lan fii kun jiwun lan ka ley koyɗe mon yandi bappa fii kun jiwun ŋaani nii lan. Aray mi yehi si Allah jaɓi. Aray mi hewti kiikiiɗe a nani? Awa. Habbo lan. Ɓiɓɓe ɓe nganndi ndaari. O liɓay lan tension jooni. Ɓen makko alaa ɗo jaɓaali janngugol. Ko honno waata janngo makko? Hinaa maccayaagal o suɓoto. Si Allah jaɓay tun min lan wuuri selli. O wattitayde. O wattitayde. Tawoy. Tuma. Hannde ɗum no welti quoi. No welti wato woɗɗi. Fiyon ɗum. Hari mi siga mi jomba Afrique ɗo. Kono ɓay anndi e mawɓe so jiina mawɓe jappa jomba ga. Donc, hawrotirma an kadi. Surtout ɓiɗɗo Yaya, non, ɗum ko famille on quoi. Donc, mi faalama haalande, kala ko yiɗa ko mettatama hoore am min, min Bili. Jowta, innalan Bili, ɗum ɗo wela Allah. Ça doit être rectifié. Neɗɗo gooto pettola naɓɓude korli, tantana nen ɗa hoore ma. Mi janngike nder duuɓi heewɗi. Nene fof ko meme ɓarta jooni. Debbo mo mi faala, hara ko annduɗo hoore mum, teddinɗo hoore mum, waawɗo respectugol moodi mo yimɓe fam. Ko ɗum ɓay mi yehi ka mon, mi yima tun min diskita. Tawi ko mi faala ɗon jaka ɓe faalanala. Anndi, jommuno debbo leyɗe Portojo, to ɓenna mo Aylena. On debbo mi wonduno, mo ɓanno lam ɓiɓɓe ɗiɗo, jiwo e gorko. Minitiri mo nenan, jiwo, waya minitiri mo korejo am. Pour ɓe fayda ɓe janɗi. No ɓe janngude e Espagne. Mais ko sabu makko waɗi ami e mi déplacé, mi déménagé Espagne ɗon, e mami yara Suisse. Mi waɗi Europe moƴƴa ɗo, moƴƴa. Allemagne, Belgique, France, Suisse, Angleterre, a faala. Mais ɓaawo yiyande kadi amour amen on ɗumannike, mariage contrat amen wonno, te contrat o lanɗi, o lanɗi divorce hakkunde amen. Ella mari bien de bouchon. Parce que la somme immeuble e Italie. A faami, na mari contrat kera mbuɗi busno to. Na mari oto jonde dogude. A mari ton piiji bus, o lanɗi divorce hakkunde amen, mi ka justice. Nde yewti. Tawi mame sen la bien. Awo, debbo no satti ko. Setti jooni nan no suusi moƴƴa, mi faala ala fayda sotti o laɓɓi ɗen mais. Allah mo ya. Allah mo ya. On tuma moɓɓe yinni o tigi a. Oh, alhamdulillah. Yawtidira ga men jaɓɓe leydi da feere fii. Kono rewɓe hoolaare alaa e maɓɓe koy. Woɓɓe tun. Ko mi faalaaka ya nannditino e woɓɓe goo, ma groupe. Ƴettugol groupe waɗa e hoore makko. Woni très simple. Kala ko faala. Si Allah sali. Yeru jawdi an luttunuli. Waɗay ko faala. Nana, monsieur Yero. Yalla jaɓi. Kala ko faala ɗum, ko ɗum ɗon mi waɗata. Kala ko woni waɗa mum, mi waɗata. Hay mi rewrata ɗon sakko na mi waɗa. Allahu lanɗo jaɓi, mi décevata on. Parce que mawɓe am ɓen innanno, alijanna debbo ka ley koyɗe moodi mum. Ko ley koyɗe moodi ma woni. Si Allah jaɓi non, mi yeddata konngol mawɓe am ɓen. C'est clair. Ɗum ɗon taw maako. Kala ko mi waɗi on ko metti on ka suudu ɗo. Yewtee lam, mi Non, déjà, mi ñootoma piiji ɗi fof. Kono waɗɗin tun. Si hiɗi ko waɗɗi, la tête de groupe o, anndi nandi, anndi ko ɗum sikke watta, wala piiji ɗo. Parce que min ko système européen, mi yiɗa yimɓe quoi. Tout le temps. Sabu ɗum ƴettanma, mi addanma ɗe galle. Ɗo ko baabe ngan jeyi ɗo. E sa faami. Mais ila meji mi change ko mi tonga. Ella ala, monsieur. Min ka naɓirɗon lan, wo ko ɗon mi wona. Ella. Yeddata mi kelle je. Ella. O gotu. Awa. Hay tikkiɗe noon ko a prépare ɗo yo golande. Madi seeɗa. Rek yo ɓen ko a. Monsieur Jara anndi lan mari. O telo mo weltama. Monsieur Jara anndi lan wota yaltugol. Mi annda. Non, mais en gayogol tun, annden liren seeɗa. O ella ala, ella ala. Bi surtout. Ah, awa mi ka. Awa. En dara si ya nu ma ɗum kam, pan kama en ma ɗum, Maria do Palace. Au Sheraton. Awa. Il y a beaucoup de gens. En ne ɓoyta noon ka. En ne mata, il y a 18 heures après. 22 heures, ma fait, 0 heure. Awa, ella ala, monsieur. Là, tu prépares là. Awa, awa. O ñaami? Ñaamandi. Mi ñaama, ina ala mi ñaama. Are ñaami, mi wanna ɓay mi kadi. Prépare. O yo, la yara joni, prépare. Awa, awa. Non. Monsieur Diallo. Tima, tima. C'est ça. Allah, Allah, Allah. Walla moƴƴi. Ça. A gayni? Ene. Assalamu aleykum.